Darsu 107, fadlu salati, ɓural ko woni kon non e juulugol joni ala nabi e dow annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, "Man salla alayya," kala juuluɗo e an, salatan, julde wotere, sallallahu alaihi, Allah juula e makko, biha, sabu nden, asharan, laabi 10. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, "La taj'alu qabri," wotan waɗu qabru an on non iidan ka waɗete iidi waɗe feeto. "Wa sallu alayya," du'anelan, "fa inna salatakum," ande julde mon nden, "tablughuni," hewtaylan, "haythu kuntum," nokku kala ka woni ɗon e aduna so juuli an hewtaylan. Taw haɓɓito ko be aron waɗon ka qabru an ɗon iidiri e juulugol e an, kala ka woni ɗon so juuli an hewtaylan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, "Al bakhilu," ko wiyete nguddu tigi tigi, "man dhukirtu indahu," ko on mo inde an wola takko mon, "falam yusalli alayya," o juulale an. O wiyali sallallahu alaihi wasallam, ko woni nguddo. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, "Inna lillahi," ande no wodani Allah, "malaikatan," malaikaɓe, "sayyahina," fubbotoɓe fil ardi ka leydi, "yuballighuni," hiɓe yottinana lan, "min ummati," immorde mofte an, "assalama," salminangon, kaari salmini e ma, kaari salmini e ma, ɓen no fubbo yottina ɗum e an. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, "Ma min ahadin," ala hay goto, "yusallimu," mono salmina, "alayya," e dow an, "illa raddallahu alayya," sona Allah hewtinay ɗum e an, "ruhi," ruhu an on, "hatta arudda alayhi salam," ha min kadi mi yottinti